الو، بسم हेलो الله. भाई। हाँ ايوه مني، عايز اريح. الو، ايوه بسم الله. ما تعرف ميكرو باب ودري بتيناني صوت يكون نون ولا كوبي اربع تاني بتينين. ايوه كون على لونكو فون شال منامو مسيد ميدن جيبيجا هادي كتر دا بس كي كوي تليفون تقص هنا ابو ماما قالو امو فوندو هانكي وي اجارا مو يوتر ما ندي وادي فايدن في اتين نار نغدن دا يمبي نغورنا مومن نون بيمبي ande bandiraɓe tedduɓe ɓe sikki tan musidɗo meɗen Aissata en cuwa ko micro makko udditi kono o suwa taw fewni to ɗum noon gadden ɗo toɓɓere seeɗa nde ganduɗa kadi goto moon foof tinno werlo hen konngol mum ewa Djiby Dia ballami nde ɗo toɓɓere noon haadi aɗa ɗon bandiraɓe tedduɓe jinmi ko ƴeewen kaalen holko woni sadak e holko sadak nafata holko woni duwaw e holko duwaw nafata sabu heewi so tawi wiyaamo yimɓe caggal dewal Allah juulde gonɗinde Allah juulde ittude asakal hoorde hajjoyde ɗeɗo geɗe fof eɗen gandi ewa to zakat to ena to asakal ngal wiya eɗen gandi koye sadakuji tan ɗi neɗɗo ittata jawdi mum rokka woɗɓe ko wona ɗum ɗo noon tim hande Sénégal walla e Mauritanie walla e Mali walla e Guinée yimɓe sakkotoɓe ene kewi kadi yimɓe duwotoɓe ene kewi saabu so tawi hande hay sanno are galle a wi aɗa yaha a wi ñalle ne jamɓe mbiyata ko yo jaam ñalle maɗa walla yo Allah wadja hanji sa rokki mbiyaɗa albarka sa ari calmina salmina gone kadi ko duwa o way kono wiide jaam ñalli jaam hiiri jaam waali jaam weeti jaam woni ga ewa ɗum ɗo eɗen gandi ko duwo wuji hay sanno mbaɗirɗi ɗon ko salminago saabu salminde eko salam ummi konngol salam fiti ko kisal kala mo ene salmina namdi ko kisal mo hucciti o walla kadi kanko o haalano on kisal ngal o addigal ndeke noon kadi so tawi en mbi sadak holno sadak fuɗɗori sakko walla nokka lacciri sakko walla ƴeftata ko haaliss sakko holno sadak woni ko ɓuuri hen laabde kadi eɗen gandi sadakuji enen goodi no feewi ɗi ganduɗa hayso neɗɗo ala gawri ndi ko sakki walla ala ñamri ndi ko ñammini comme sadak ene woodi sadakeji ɗi neɗɗo wawi wadde e laawol ngol ganduɗa kadi tawa ene dañi hen baraji saabu ittude hayre gañore e laawol ko sadak ittude butel kelɗo mbawɗo gañi neɗɗo ko sadak ponto e laawol ko sadak hay sanno tawɗa ko lekki ene yene e laawol a itti ɗum ɗon ko sadak sa yi ko boni a lomtini ɗon moƴƴere ko sadak sa juul ñaaguiɗa ɗum ɗo fof koye ko sadak neldaɓe ɓene ko duwaw koye duwaw duwaw one way tan kono yedde ɗumen eko joguiɗa ko sadak ko yedde neɗɗo eko joguiɗa ko sadak neɗɗo ñagorto sadak waɗirta sadak ko yo Allah dandu ɗum yo Allah reen ɗum walla yo Allah rokku ɗum ko yiɗi ko ndeke noon sadak so tawi en ƴeewi sadak ene waɗi nafoore no feewi wuuro so huuli ene jogoo sadakeji ɗi poti waɗde sadakeji yo Allah danduɗumen musibbaji garɗi yo Allah danduɗumen keneeli yo Allah barɗumen ndunguji ɗi ganduɗa so tawi dañama hen ko heewi e ndungu ngu ene wawi bonde walla ma ngo iwa e laawol ɗo fonno darade ɗo naata e nder galleji bonna walla maayo ngoni e hoore mum wasa nadde e yowitiɓe maayo ɓe ɓeɗon foof kala ko joguino bona ko ɗumino wasa rewde lawol ndeke noon sadak ko hunde wande fayida nde ganduɗa bandiraɓe ene pooti wattuden haqille no fewi no fewi no fewi sadak yati sakkete tan koko ñamete walla koko yarete walla sakkete tan kadi koko ɓornete sadak holde foti ittede e sadak holde foti waɗede e hol poɗɗo sakkede e hol kanduɗo e sadak yati laamɗo ha dane sadak ceerno ha dane sadak walla ceerno o ni ko basɗo walla oɗo mo mbiyata ko dimo moɗon dammo moɗon ko ala ko laamu tan e banggue konngol ngol ronti wiyede oɗo ko ɓi joom wuuro o ala yati kanko noon foti rokkede sadak sadak holko nafata holko faloto holko ɓeydata holko ustata ɗum ɗon foof ko ɗum ɗo waɗi gandumi jinmi addude ko ndeɗo toɓɓere onon wonɓe teruji hande kam sanna koto wonno to Sénégal to walla Mauritanie walla Mali walla Guinée aɗa wawi hawrude e neɗɗo ene jooɗi e mbedda cakkoɗa ɗum
gum da rawai hawde mun chakoda dum so tawi wala gum do fone kadi sakete arwai hawde e mo ganda dole mun e pamdi chakoda dum arwai gudde neddo mo ala hirande ala botare chakoda dum arwai darade garage ya arbe en ngelo hay sanno ko almube do jone de do leydel hono be gifton sarakeji modon yati on den tudde neddo ton to gure godde dum gummi don to wala ala on bakkil ton ka don don wala ko neldo ton bandira mon e defasuji di ko dum cikoron goni sadak dum non bandirabe ko do jinni goto mon fo werlo yende mum na fore sadak en la fori duwaw holko duwaw wawi addude e so tawi duwaw halama non kuddinan don kon holko duwaw wawi ittude elete ittude e fitinaaji holko duwaw wawi nifte e holko holdo duwaw wawi yettade e so tawi neddo duwiimo holko do ko duwaw so tawi mo jaabe walla o jaabetake yadde ko biyeteedo cerno tan wawi duwade walla ko yumma tan wawi duwanadema walla ko bamma tan wawi duwanadema walla ko mo dokkoda hunde tan wawi duwanadema holdo duwaw jaabete e holno Allah jaaburto duwaw e hol fodbe tan hedde duwaw yete be ngoti walla ko goto fodi wawi duwade e hakke mudum ha yetto do foti do dar mu yettido e sabu so rewen yehi joni en yi cholooji ngari nyaagimo hay san be garde e galleji men ko be jatto be jenna so tay en dokkimo be biyata tan a jaaramo be duwoto sen ngare awlube awlube so ngare meden jidi tan ko galle do wadi jam be jetto tan kadi ko do yaajene wadi do jam wadi be ne kadi so ngare men so dokki en e so en dokki dum en kadi men kewani ke ko duwade so tawi almudo darimo demar galle yelimo a sakkimo dum heewi ko duwade so ko do ari o woni der galle ma nyaami ha haari a mojje mum so funnima hoddi foti ko duwade so sernabe walla ko wana senami ni yimɓe puɗɗimo wiide ene ɗanno ene jaaha gari ha jettimo laana tufde walla laana jorni walla aéroport walla haade mumen yaltude galle ke ko duwade holko ɗiɗo duwuji nafata yati eɗen cohli ɗi yati aroɓe ene mbiya duwaw nafata ko walla wiide hoton jaawa ɗon duwane ko yati ɓeeɗon ene paami ko kalata ko sadak wiide hankanni aduna fof firtimo ewa neɗɗo fotani sakkade walla sadak ko bolle puuɗe walla ko sadak poɗɗo nafde joomum o tan foti sakkade walla ko goɓɓel sadak ngel walla ko mbuuɗu walla buuɗi ɗi ɗinon sadakuji yati wonɗo keɓata wonɗo jetti won daraj moɗi jogui hakkude majje hakkude maɗa e Allah yati wonko ɗi mbawi fewnandema yati wonko mbawi gaynandema sadak ko ma gaari hirse walla sakuji maaro jaltine walla ko ma neɗɗo ƴefta million ngaji ujunnaji nawa gama ha ga jamaji walla gama ha ga boyli yati ko ɗum ɗo woni sadak sadak ko arde e wuro taw wuro ngo foni heydi ene ɗomɗi rokkaɓe koɓe ñaami rokkaɓe koɓe jari yati ko ɗum ɗo woni sadak sadak ko ardema ha dispensaire e nokku mo ganduɗa ko ndo fulɓe goni ɗon rewɓe so coyimo donkata jippinde ɓiɓɓe mumen ma jolne sadakaji walla mbaɗɗino e bamɗi haade mumen yettare hôpital ko ɓuuri en hewde heddo e lawol yati ko ɗum ɗo woni sadak holno woni sifa sadak hol sadak mo neɗɗo wawi wadde mo ganduɗa tawa leñol mum ne naftoro hen tawa kañum ni e nder sadaka ene wawi yiitade hoore mum bandiraɓe ko ɗum ɗo woni toɓɓere gaddumi so tawi woni mon joguiɗo hen yiyande tinnoɗe micro ko udditi hoɗɗalde kam tan hande ndeɗo roguere goto mum foni jogui konngol ko haalata en calmini noon musidɗo men Koulibaly Seydi kanko woni kadi o abbitimo e ɓoggole e denɗi men Mamoudou Konaté kanko woni kadi en jiimo o ari o abbitimo e ɓoggole emin mbiwanna kadi bisimilla moon e radio Kokoriko international tinno ɗe goto moon fof emin jiiɗi winde inde mum so tawi ne yiiɗi werlade n haala hen yiiɗi werlade ni yiyande mum walla kadi ni so tawi ko yiiɗi ko uddide micro tan ɗacca o uddide micro so yii gonɗo ne uddide tan ɗacca on gayno uddita wooda ko werli holko foti waɗede foti so tawi neɗɗo waɗa sadak ko ma wuuro fof renne wiya kaari sakki foti ko holno sadak waɗirte yiyate saɗa sakko neɗɗo ma mbeña kaala mbiya ɗum ɗo de nani komin sakki yadi ko comti tan cakkete ko ñaamete tan walla ko haalis walla ko kaŋŋi holko sakkete holno sadak foti darorade e leydi holno yimɓe foti naftorade sadak ewa sadak so ene nafa ɗum ɗo woni ko namda sadak kadi so nafata ɗum ɗon ene namda e duwaw holko nafata e hol kadi ko yimɓe cohli e duwaw saabu ɓaɗa yanana so tawi neɗɗo ne juula ardi foof ɗo mantata nira sallallah alih w sallam e ko wiyete gurnugol ko ɗo juulata ɗo konguɗi ko haalata ɗi ko dowuji saabu woni koye mantude o ñaago jomiraɗo so gaynine kadi ɗo gaynita faati o ɗone kadi ko duwaw woni ɗon so tawi ɗon ne gasi so salmini wonen ne jooɗone mbaɗa ɗon
باقيات الساليات وان استغفر الله سبحان الله والحمد لله لا اله الا الله والله اكبر انا بعد من شمان تاتي يتي دون نيب وني فوكو دو فوت وني ولا كون نيب وني فوكو فوت كو وني ساتك اي وا ان جي توبو كو هيوبي نصارى نابي هيوبي يبي يفتح خالصاجي يبي غد e leydi ele men e be nyammi ne miskine be ma ga dispasser uji e be mballa ga en suga be ne jangiri e be ngara ga en nokkuji wodo ko ma handu men be biya be mballu dum en ga en gese dum do fof wiyati ko sada kuji walla won ko be dabbat hay so won ko dabbat kambe kam be gaddira be gaddi kono wallude miskine be ni ballo miskine non on ne kadi ko Allah je Allah miskine joftina ko Allah Allah mu joftina ko miskine Allah wiya ewa ndega non so tawi ko joftinaabe Allah be kadi o addani dum don ha ko ne naftu dum so tawi kay nafore ni hen holko dum wawi nafde holko dum wawi nafde be kambe sabo njibe njuube nendane men diina ne chakko en njibe be mbade hen jawdel mabbe ha kewa so hunde rendi be mbade hen khalisaji en ji non won ko wiyete kadi hande ko juube en jogi jawdel ha kewi njurmata ko juube holum men ewa sa yehi e nokkuji gudde teddude ay san hande ko makka tan paada makka kam wana nokku nokkuyel ko nokku tiddo e kon non e don jawdele gonde tum e dido khalisaji gonde ton dido leddi garde de don leydele ngaton jawdele hollo be pecciri jawdele mabbe be pecciri jawdele mabbe yo mahani jamaaji jumaaji be pecciri jawdele mabbe ko be jaabi njeddo yaabe to sena wala njeddo ya babira mabbe yade ko dum woni kambe ne sada kuji mabbe yade mi woni ko labandi himbe deedi yo goppu wirduuji di walla ala ko men juldata ni walla tawri babu men ni mojjani dum do fo bandiraabe timde embel de der roger goto mon fo yo addu hen yende mum min calmini min juurima min bi onna kadi bismillah modon e radio kokori ko international la ete kadi adam mi hewani jeftude tan mo jimi do Allah mi nodda dum yo hal hen won non neddo ne wawi yidde halde taw fewnitaake njidam tan ko goto mon jiddo halde fof winda en yidi halde walla kadi so tawi ni jogi kongol uddita micro mum kala ko goto mon addi do ene nafa kala goto mon addi do ene walla ala be mbawi halde be mbawa halde walla ko be do ko ni ngoyi walla ngowani walla min wawa halde goto men fof ene jogi ko ay humtir demgal mum goto men foni andino haldirte e jomum goto men foni jogi himme ha neddagal mo hakil dum non bi onta ko kuri ko international kama mi adro jibija hadi ko kadi sakiti e micro he jibija holko woni sadak holko woni duaw hadi bandirabe uddide ewa kumudi haruma ma jallo joda bo gorgol bismillah mon e radio kokoriko international